weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to Jolofa mbayi hawa koyli Alpha Gaye ɗaɗala kon waktu yoni ha to beeli heela e nder galle Iloka eko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men beele jaam duumiɗo heeɓe to Casamance jeeyi sababu jonde balɗe tati kaldigal Ousmane Sonko to Guinée Bissau hakkude muɗum e Oumar Sissoko Embala kame rebelle MFDC beele jaam duumiɗo ene wawa heɓede to Casamance to leydi Mauritanie duwaña tambiɓe wonande faggude ndiɓe kollitiɓe teɓima kene tolno e poɗɗe kewɗe contrefaçon ɗum ko toon to kaggulaɗe mo noksoɗa holliti jagorɗo cellal ɓallilidi ndi e rimɓiɓe lendine gollotto e mabɓe to leydi Mali hewɓe finoɓe Bamako ne eero autorité ji lendi nde mbawata walliddeɓe beele ɓe keeɓa kuɓɓam timmuɗam ha tentinon ɗon no faya e lewru korka gam teskede hitande yawtunde dañama caɗele no fewi to banggue kuppiraji courant to leydi Guinée Conakry ngol woni goo laamu leydi ene haala ko fateɗe biftade nder leydi ndi ɗum ko caggal nde bifta sappo e jeenayyi Abdoulaye Sako jiitaɗo ne wedda e ladde ne lebte musidɗo no fewi Oumar Gawla Diallo holliti maɓe guddiɗe hen losko yañgo no fewi musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen kawis Allah cuuɗiɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to koridinoro a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗol tuƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde endam mo nangata taare janowo yoga rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗi ɗi dognata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah gorelte hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nangata taare yoga rafiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Monta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama aadi bil aadi sarade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi ma aadodire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa
ceerno Djiby Sy ko jaatindo balawal e donowal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune newiɗo sanne sanne ceerno Djiby Sy ne safar rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawrat ɓeena worɓe ma rewɓe wonduɓe worɓe wonduɓe debbo seyɗane ma rewɓe wonduɓe gorko seyɗane kala ceerno Djiby Sy ne yawran ɓen sattoraɓe dewle omo yawrani kadi ɓen ɓe arsigaji men kippi weddaɓe korte wonduɓe dabaruji kala ceerno Djiby Sy kollaɓɗo reedu ko mallaɗo woni newiɗo sanne sanne dendagal rafi mbawɗa wondude ceerno Djiby Sy e dendagal haaju mbawɗa jogade e ceerno Djiby Sy on ɓurodirta ujunnaji jeegom ugoya so tawi ko CFA on ɓurodirta ujunnaji ɗiɗi CFA woni 10 000 francs CFA ceerno Djiby Sy ene andi dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha joni o arti omo tawe Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to base makko leegal netteka sara jeere netteka ceerno Djiby Sy ene yawran worɓe usraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirna ƴetta ɗum joni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Djiby Sy ko newiɗo sanne ceerno Djiby Sy so yannama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula pewnaɗe bawɗe neldede kala leydi e kala continent to mbawɗa wonde ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wona nder ɓerde ma ha cikka ko toon hoɗi so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere ugoya walla cooda katal crédit ujunere keefa neldamo kalnamo indema inde nene ma ko heddi ko ɗacca e juuɗe makko so tawi ko tawateɓe leydi Sénégal ceerno Djiby Sy listikara waɗirta ko temedde ɗiɗi CFA woni 1000 francs CFA omo jogui numéro makko weef ko numéro orange money mbatta ko 00 221 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy sa yiiɗi jokkodirde makko numéro makko téléphone mbatta ko 47 22 80 84 ko numéro makko appel kadi ko numéro makko WhatsApp so tawi aɗon ki hebde ceerno Djiby Sy aɗa wawi jokkodirde ceerno Alassane Sy ko miñi ko kamɓe gollotto ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ceerno Djiby Sy ko malaɗo wune ceerno Djiby Sy ko newiɗo sanne mbadden dando faade e ceerno Djiby ko joom gande kawnide cuuɗotoɗe e nder leyɗele woni mande Massa Keita joom gandal kawnigal an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jama walla boksita sa jokkodire mande Massa Keita so wannima ko waɗantuma ma yiitu ɗin ngaluji ɗin jiilotoɗa e nder leyɗele kala mande Massa Keita gorko pullo hen bange Mali ganke hen bange taweteɗe to Ségou ene tawe nder leydi Mali kettinaɗo e nder windere nde ko wayno Mali Côte d'Ivoire Afrique du Sud Angola Zambie Mozambique RDC Congo hay nokkuji goɗɗi kala mande Massa Keita ko joom gandal kawningal mbuɗo o yamnota koma so wannima oyima yaruni yiloroni hen ma yiitu jama walla kanŋe walla boxit walla gueɗe ngaluji kewɗi ɗi jiilotoɗa e nder leyɗele kala sa yiɗi jokkodirde e mande Massa Keita joom gandal kawningal ngaluji cuuɗotoɗe nder leyɗele mbatta ko tonggode leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla mbaɗa 00 223 capanɗe jeeɗiɗi e jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayyi e joyyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi joni joni jokkodira e mande Massa Keita joom gande kawnide salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine made weltare TV ceerno Amadou Tijane Diallo ne safa rafiji kewɗi ɗi jiida cirola wonduɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuuro jinneji ko jaadino ɓala wala danawal kala gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe
ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani wonduɓe kista fibrom dogam site rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceji musoje ɓalli guloji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓen wonduɓe prostate hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wonano opéré so tawi on jokkodiri joni joni certa hen ha laaɓa taw sekaka gorko mo melga wuuro jinneji so tawi oɗon maldana ko mbawɗa wondude kala balɗe tati taw ka wi alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo ene jogui leɗɗe ɓeydoje gorago ene yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leeci kala e on fannomo jogui leɗɗe façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko meeɗi moosa ƴettat ɗum joni moosa no furi no furo façon ɗiɗaɓo o wiyete ko yeddi ƴeewa ko leɗɗe urateɗe awra ɗum joni joni mbiya alhamdulillah gorko mo melga wuuro jinneji ene tawe oɗo saaha joni to Paris laamoɗo ko leydi France sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 66 27 gorko mo melga wuuro jinneji base mum tawe to Dakar en taweɗen miñi koni wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum téléphone ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Nouakchott legal biyetegal Samia étage ne huccite usine plâtre numéro on ko ɓii ko tawateɗen mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 gorko mo melga wuuro jinneji gam hoybitande tawateɓe la polpolol dande maayo ɓe Mauritanie Sénégal base makko ne tawe to Ross Mauritanie ha to Dagana kala taweɗo sehil makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde nogase nayi colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mene ɗemgal Pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal Weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba Mbele jam duumiɗo heeɓe e nder Casamance jeeyi sababu jonde balɗe tati kaldi gala ɗum ko hakkunde hoore jagol leydi Sénégal on Ousmane Sonko ɗum laatoyi koye juuɗe Oumar Sissoko Embalo woni inde makko hoorejo leydi Guinée Bissau wonande kay hakkude rebel MFDC mo ganduɗa ko rebel Casamance kewɗo cete no feewi ɗum ko hanki o nden haalande laati beele siññinde e sifondirde jam duumiɗo arta e nder Casamance ɗum noon kanko hoorejo jago leydi Sénégal wo holliti koye eɓɓore wonande hoorejo leydi ndi ngam ɓamtare Casamance beele kadi wona e jaame kisala holliti ɗum ko hoore jaggoɗo leydi Sénégal hono Ousmane Sonko ñalawma gaynaka wonande battuɗo ñalawma jeenaɓijo ɗum yuɓɓina ko toon to Kaolack e tawede hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Faye wo holliti haɗimo ɗanade ko guyka jawdi guykaji jamma ñalam batteɗe ɗe daabeje guilay nayyi beyi e baali kala wo holliti ɗum ɗo henna maw ummin konu mangu no feewi gam haɓade wonande ko fate guyka wa arti kadi ko fate wonande daabeji leydi Sénégal e gaynaka mum kala o saaha hol peeje batteɗe ha ɓuura wawde jogade darde timmude wawde rokkude jaram ko wiyete keddam kosama wonande ɓiɓɓe gueɗi leydi ndi nde tawno holliti ko ɓuuri hewde milliard uji ma jalta leydi ndi jaaha caggal leydi Sénégal gam addoyde jaram ɗam ɓiɓɓe leydi ndi jaari ko fati e banggue kosam kadi ƴellide lappi gaynaka ɗum ko caggal nde aynaɓe hewɓe ardiɓe ɓen aynaɓe kollidde lappi gaynaka ne ngakki no feewi ɗum jeeyi sabab pelɓodiral e kala saaha hakkude ɓe aynankoɓe kame remoɓe ɗen gueɗe kala ko calɗi wo holliti ɗe foti wadde paale timmude ha moni kala
wawa andude ɗo fawi koyngal muɗuma sayesa eɗen gandi ko dental toppitiɓe jangde leydi Sénégal ha tenti noon jangde towde kamɓe wittoji mum kala dartini hande kala ko fati banggue golle jangde jangguingola e nder leydi ndi ɗum noon ko balɗe tati ɗum ko caggal nde mbaɗi jonde mabɓe towde ñande 19 ɗo henna lewru balɗe tati ko altina hande talata ha alarba kala ɓe memata kuuɗi ni bikuji ni e duuɗe ɗe jangguirɗe kamɓe noon ɓe eri ko laamu ngu nde ɗoftoto haqqe mabɓe e fodde mabɓe kandi ɗoftoto konngol mum nde tawno gueɗe cifodiraɗe kala ha ɗo ala kala ko waɗa hen haydara toon to Diamniadio ñalawma hande o hoore leydi Sénégal tawama toon tawtorama darnugola catal kesam kesamago ko mbiyata newdela taw kadi ganduɗa ko kesam kesamago numérique taw koye leydi Sénégal hestitinde gueɗe ɗe kala ha ɓuuri adde jamanu taw ko ɗin machine ngaji fannu public et privé kala beele kadi ɓiɓe leydi gona e jaam gueɗe ɗe kala mbawa mofte taw ala kala ko wawata majjude taw koye fannu ɗi layti kesam kesamago gardi ngam wawde newnude gurdam yimɓeɓe ha ɓuura wawde yarude yeeso jeehetena ko ton to Jolof wonande beelel ɓeɗe mbiya beeli hel yuɓɓinama toon ziyara mawɗo no fewi ziyara ko ziyara balɗe ɗiɗi hakkude aljuma e aseɗo kala ɗum noon teskama hitande hikka nde khalifaɓe diwano kala mbawi tawtorede khalifaɓe lobbudu kala tawtorama ko ɗon kadi khalifaɓe koyli alpha dogandu ɗum ko ɗon kadi ha fayenma iwɓe yogay nokkuji kala mbawi tawtorede ɗo hen ziyara mawɗo ngam wonande ñalɗi ziyara o ko ruttude teddungal ɓe jinnaɓe yaltuɓe aduna taw ko jinnaɓe ceerno Abdourahmani Ka di Cheikh Gadjiela mo ganduɗa ko kam waɗata on ñalawma taw kadi ruttude teddungal ɓe jinnaɓe sakkade tebboli kamne wondi kadi e jaram ko ɗon kadi maaroji e duwade janggude alqouranil karima e wasiyade sukaɓe ne toftitto jinnaɓe men nde moni kala yankinto wona e moƴƴere ene sutti toon konngudi muɗum ceerno Sadibou Sow ma artan min hen taw koye micro Zakaria Abdoullah walmen koye micro o Abdoulaye Zakaria Ana. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم من تمنيم من دون ما أبرمان كا نين بقى قبر بابو ماني نين بقى يا يوم نين بقى شوي أرضي نين بقى جمعة قال الشيخ أحمد جاي من تتندي قوم على ميت تهاي سي من غير أجاب تجور درب تبتا كيف جور أشورو سب عندي قوم على يم على يم كهاي سيدي يا دو لسمبار للو geɗɗe koɗe geɗe Allah ko yonnata ko neɗɗo wona ɓornade wutti mangi ƴetta micro jin la yasir ala wona ɗum wonmo hayso wela wat so ɓorno ko seeki ɓorno tawta ko jo eyyi ko duwa koɗo o wiya Allah jaɓɗum ya harmanana sallllahu alayhi wa sallam eyyi ñaagui Allah yo Allah ɓoyum ɗo ko ɗo du'a o du'teɗo sababu o du'toɗo ɗum yo Allah ɓoyum ɗum ɗo o yetti fof en jarni fof en wawa jumno haala saabu ganduji ɗi kalɗen joni ko ma tan ɗum ɗon o andit ɗum tan e wandiraɓe ɓe hawrindin ɗo ɓe en gandi nattu o gar noon e fof gendin eyyi enen fof gendin eyyi sabu ɗum eɗin jinnima joni keɓorno somi jimmima o tan direct min mbaɗa ciirɗe si alay saago min ƴeewa wuuro ha min ƴeewa programme كريت يا رجال كتير فاذكروا يوم يعلق الميزان فاذكروا يوم يعلق الميزان ويوم شفتنا على ما بتعرف ويوزن سيئاتكم وحسناتكم ويوزن سيئاتكم وحسناتكم وينزل السماء أو من جهنم كذي الدليل جهنم هم التدعى اسمه سنان هم التدعى حكم وقتات جهنم وذكرون أن بعضهم هذه الكفر ويقول كلام كفارة أنا جل فن لأنه قدرنا نجدون بعضهم كل جلنا سالك سوي عليهم مكير هل لهم الباب واسبركنا
mi teskaari walla mbeɗa teski duuɓi keewɗi wona ɗeɗo dente halifa o ara ceerno abbas imam o ara ceerno montaba deuxiéme imam ara ceerno misbah porte parole ara ene famɗi ɗum wayi wonno ko toon to beeli hel ngam tawtorede khalifaɓe diine taw kadi ko lobbudu e diwan o kala taw ko diwana jolofa kala hawriti toon ɗum nan ko ñalawma sadakaji kame duwowuji duwanade ɓe jinnaɓe yaltuɓe aduna taw kadi yuɓɓini ɗum ko abdourahmani ka de gajjel ka ɗum ko ñalawma heccanke o fayenma aljuma o aseɗo woni ko waɗi toon chroniqueur adama addus fala kam woni nanganoɗo waɗa garde à vue ɗum ko caggal nde yaltinno konngudi mum faade jagorɗo golle leydi sénégal ngam hollidemo kay ɓen sukaɓe jogorɓe ƴettede nawe toon tokkata to banggue golle won hen kay yaltinɓe haalisaji kewɗi no fewi beele inde men mbawa tigui nannede hen ɗin konngudi jeeyi sababu darima yeeso procureur ngam ɓennide to kaso ngam andinede ko joomum haali ko wona hunde wonde no fewi goomu fiyoɓe mburo leydi sénégal wi Fallou Sarr ɓe mbaɗi jonde mabɓe ngam yurnitade golle ɗe ɓe gollata ɗe ɓe tawi oɗo saaha ko caɗele ɓe guuri hen wonde kay koɓe codata e farine koɓe kutorto e kuura e ndiyam e gueɗe goɗɗe kala e ɓen liggotoɓe ɓe kala so joɓama kamɓe haydara ɓe dañata ɗon ɗo loccol mburu ene yeeye wonande 3 mbuɗu fandare mabɓe ko nde nawete ha buuɗi 4 e buuɗi 5 ɓe eri ko jagorɗo jeygu leydi sénégal nde wawata nanandeɓe ɗum koɓe guuri ko kala finoɓe e nder département mo Saraya guuri ko caɗele mawɗe no fewi lawol misra fayi sira manna waɗɗani wuuro kunɗo oɗo saaha kay ko janguji kewɗi teska toon ɓe joguitiɓe wonande joguitaje taw kadi ganduɗa ko taƴoɓe booli jogui ko jasiji ɓeɓe laaɓi ɓeɓe ɓooli woni hen ne jogui hay fetelaji wonande autoji 3 baɗoji ya ngara kañumen goni ko yana 1,400,000 woni ko nawana cuɗale téléphone aji e jomumen kala ɓe eri oɗo saaha kay ko laamu ngu nde wata tekkinandeɓe nden ka ekkisala wonande ɗiɗo hen booli kala hewɓe heedanɓe Farba Ngom wonande kay jogoɗo nottade noddade muɗum wonata ko nogase jeeɗiɗi nduɗo lewru ndu gonɗen alhamisa paɗuɗo hen o so haaji jomiraɗo ɗum noon hewɓe yaadiɓe mo e yaadiɓe APR kala moɓodiri yeeso cour pénal international kamɓe kala noon ɓe eri o saaha ko yeyam ndolago ɓe ngala hen hande ɓe ngala hen janggo ala kala ko fewja so wona ka yidde uddude Farba taw koye dow ŋañŋañalde ala kala ko rewi hen lawol ɓe calaki noon so tawi neɗɗo waɗi ko fewani yo rewne lawol kono kamɓe koɓe jii kala ko politique woni ko haala ko adi nde tufde hande jolade ene jole kala ene haala e muɗum ɓe kolliti ngal ɗo moɓodiral ɓe noddi ko windere nde kala nde wattata haqqillaji men wonande kay eɗo hen e gueɗe jahoje nder leydi ndi sénégal wonande finoɓe to Thiès yogay yonta kolliti kañumen ene keɓono no Farba Ngom wonande ñalawma nogasi jeeɗiɗi o kamɓene maɓe jaltu e deƴƴere mabɓe ngam wallide Farba Ngom maire Agnam mo ganduɗa oɗo saaha ɓe kolliti ala kala koɓe jii hen so wona jeyɗo laago ngulamu ngu ene yeeyaɓe o saaha gonaɗo Idrissa Seck gardiɗo landa rewmi jaltunoɗo e deƴƴere mum yontere yawtunde hollitino ma darnu landa faabo Sénégal wonti koyɗol mum haɗo hen haydara kare ala ko feeñi hen wo yiyaka ɗum ko ñalawma hanki nogas tati mo wino ma o darnu ngan landa haɗo ala kala ko gasi hen hewɓe noon hande o kolliti beele o yinno tan ko tinede walla andede walla heptinede walla ni hollirde hoore makko caggal deƴƴere nde walla ƴewdade ko haalete ko yaadiɓe rewmi noon hewɓe hen dartima ngam kañumene tolnide ɗeɗo ɓooɗe kaaƴe beddeteɗe e neɗɗo men e kala a saaha paaɗen koye cellal ɓalli wonande to wuddoro yuɓɓinama toon ñalɗi balɗe 3 ƴewdade ɓalli ɓeɗo henna kay wonande kay beele cellal ɓalli mabɓe 300 ɓalli men mbawi ƴewdede ɗum koyɗe balɗe 3 hakkude aljuma aset alede hanki o gasi ɗum ko toon to wudduru ɗum noon koye catal association finoɓe to leydi France
enen garde ɓen woɗoɓe hen ko banggue guite woni hen koto banggue ñiiƴe woni hen koto banggue yoga e fannuji goɗɗi kala hewɓe hen kolliti jiitimen koye men dañi hen afiyaji mawɗi no feewi ɗum uddi kumpital men ɗemngal pulaar leydi Sénégal jeheten ko toon to Guinée Bissau ɗum ko caggal nogas e jeeɗiɗi nduɗo hen lewru gasata ha laaɓa manda Oumar Sissoko Mbalo hoore leydi Guinée Bissau mo ganduɗa waɗi tan commandant goto holliti ƴamtata dawal ɗimmala ngam gardidi leydi ndi kono manda mum gasi ha laaɓi holliti sariya leydi ndi ko kañum ɗaɓɓiri ɗum yo jooɗo ɗon ɗum noon ko hanki o jamma sanga 23 heures ko nden dat nanga ɗi sumgoji jogoɗi latoyaɓe e nder Guinée Bissau jogori wonde ko 3 novembre e nder ndeɗo hen hitande woni lewru 15 ɓiire ndeɗo hitande 2025 ko nden ɓesguji Guinée Bissau naɓe jaltata ngam suɓoyade hol jogoɗo lontade Oumar Sissoko Mbalo ɗon ɗo yetti toon hanki jammo wona délégation ngaji ɗi CEDEAO kame loni kala ngam joɗodade yogay partiji dawrugol heɓanade ɗi sumgoji tijjaɗi ɗo e mahirde ndeɗo henna hittande 2025 paɗena ko toon to leydi Mauritanie police nationale mo leydi Mauritanie ñalawma hanki o ɓe pawi jungo mabɓe e suka ɓorniɗo wutte taw kadi ko dadiyanke mo hinde police hollide hoore muma ko police kono wuuri ko guyka e funtiji hulɓinde on nottoto inde Lamra Beta Ahmed mo ganduɗa kay ko ɓorniɗo wutte teni taw kadi ganduɗa ko ɓen police jibinaɗo to teyereta woni kay koye 2003 ko nde jibinata teyere noksoɗa hande omo tawe e juuɗe sariya leydi ndi ɗum ko caggal nde wujji o feeñi e nder fitiyo goto ɗum ko caggal nde police nanguimo wawi luskudemo ha tawi ko funti funere police omo holɓiniri yimɓe ko ɗon o dañata mburu makko e simme makko e gueɗe makko goɗɗe kala jagorɗo yangara mo leydi Mauritanie boli lesa holliti weltaki no fewi weltanaki wonande société ji pewnoji yogay boli e nder leydi ndi ko wayno toon to Guidimaha Seyli Baby ngol lawola kanko sa woldi yang Seyli Baby Ngaabu ko noon kadi o holliti fonno gasde ha ɓatto koye avril ndeɗo henna hittande kono noon haɗo ɗo gonɗen ala kala ko feccini hen haydara ɗum noon laamu leydi Mauritanie ne haɗi no fewi ɗin société ji dokkali gollorɗe nde leelata kay wonande happu maɓe dokkono nde ɓe garata on happu ɓe mbawa gaynude ɗen golle no foti wawde yarude ni hen ha jagorɗo jangde towde leydi Mauritanie kame witta mum yeddi woni konngudi laytuɗi e nder laylayti rendo kala ko wayno réseaux sociaux ɗum noon ko wiide wonande kanko jagorɗo o kay o holliti ma o taƴ kala ko fati boursiji ɗen étudiaji taweteɓe caggal leydi wowɓe heɓde ɗum guila hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi o holliti ɗum wodani boursiji mabɓe ne jokki yaade taw kadi koye ɓen ɓe aada yaari ne keeɓa ɗiɗon boursiji to banggue cellal ɓalli duwaña mo port autonome walla mbiyen port de l'amitié mo Nouakchott tambiɓe o kaggulaɗe ɓe kolliti ɓe tetti toon taw kadi ganduɗa ko poɗɗe contrefaçon kewɗe no fewi jagorɗo cellal ɓalli leydi ndi holliti ɗum woni darde mum haɓade beele rokkude ɓesguji leydi ndi taw kadi ganduɗa ko jaram cellal ɓalli taw ko labtuɗam no fewi o erima ɓesguji leydi ndi noon nde wawata gollodirde e mabɓe beele kadi kalɗo yiya contrefaçon walla leɗɗe ɗe pewani walla camion ngaji ene nawa leɗɗe e nder leydi ndi taw wona e frigoji baɗɗi climatiseur uji nde wullitte kala kamɓe gonɗa hen ko cellal ɓalli ɓiɓɓe leydi ndi kala beele jamma ene wona e ɓesguji leydi ndi kala keddotoɗen koye leydi Mauritanie ñande asende ko campagne hebla noon kene wona capanɗe joyo agent ko fate banggue vétérinaire ko fate campagne vaccination taw kadi ganduɗa ko vaccine ɗen dabeje ɗum waɗi koto état mo asaba to wiyete kiifa ngam timmitinde 2024 2025 ngam haɓade yogay ñabbuji daaɓoji taw koye tebbuli ɗiɗon daabeje to banggue futkoyngel Mauritanie hanke o bismima délégation FIFA koolaɗo kuɓala cukko moɗoma tawaɗo to leydi Mauritanie ɗum noon jaɓɓiɓe toon ko Wuldu Yahya gardien de fédération futkoyngel mo leydi Mauritanie waɗi taaɓal manggal ngam danude académie Fouta
jaaduɗo e jamanu taw kadi fof ene yaade kesamago ko ñalawma janngo ɗum jogori fuɗɗade tona to Nouadhibou lobbude yurmede ko bato laana awoɓe awo fina tawa ko kan kay sumi ɗum ko caggal nde ciggam siggiti taw koye carburant wonande gasoil ko kañum naati wonande kay o gaz ɗo ɓe ndefanno ɗo ko ɗon laana ka duppiti jeygue waɗi goto base en fitta ɗum koɓe joyo wonnoɓe hen nayo cumi hena cum musdano feeni tawi e cuuɗi ɓen safroɓe ɓe wonande gendarmerie nationale mo leydi Mauritanie taw koye brigade spécial haɓatoɓe gueɗe ceɓɓitiɗe ɓe kolliti ɓe pawi juuɗe mabɓe taw kadi ganduɗa koye pelle tati tawɗen pelle tali mbaɗata ko trafic aji ko fate compte bancaire e funtude e waddede tournement haalisaji janani ko heewi hen ɗen pelle tati noon aɗi goni ma won 12 neɗɗo taw ko nanguiraɓe dossier ji kewɗi taw koye compte bancaire fo wuji mum e gueɗe mum kala ɓe tottama sariya leydi ndi maɓe daro e yeeso procureur ngam ɓennudeɓe toon to kaso sen giwi to leydi Mali walla mbiyen Mauritanie paaɗen ko toon to leydi Mali batu taw kadi ko dental AES Mali Burkina Niger yuɓɓinnoɓe jonde men nogas e ɗiɗi nogas e tati hanki nden jonde timmi to Bamako lamorgo leydi Mali e tawede jagorɗo affaire étrangére mo leydi Mali kame jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Burkina Faso noon e kadi Niger e jagorɗe mabɓe to banggue nden kay kisal ɓe kaali toon ɓeydude nden kay kisal leyɗele mabɓe kono kadi to banggue diplomatie ha to banggue armée ji ha to banggue kisal nden ka ɓesguji leyɗele mabɓe ha hande ko ɓeydade ɓattinide leyɗele Sahel ɗe tati ha gona leydi gotiri ɓe kolliti kuccam golle mabɓe ko tafoyde cetal ngal ne wawa yahande ɓe koyɗe jaama hakkude AES kame CEDEAO beele kadi jokkude gollodirde hakkude ɗe leyɗele walla hakkude ɗe pelle fedde CEDEAO kame fedde AES keddoɗen joni koye leydi Mali Sokel Kogela Mayiga wonno ko hooreji jaggoɗo laamu transition guittaɗo e golle mum guila novembre 2024 waɗi haalande mum toon to maison de la presse hakkude makko e jaydiyankoɓe o holliti la junte militaire koko jamfi ɓesguji leydi ndi duuɓi 5 haydara ala ko diri to banggue sumgoji kala ko haalano hen to banggue sumgoji koko dirtina ko alda e haalande ɓesguji leydi ndi kala o holliti rupture général hakkude makko e ɓen gasi ha laaɓi ɗum ko caggal ngal kaldigal ala hen kala ko laati koye konguɗi Sokela Kogela Mayiga ɓattima korka balɗe seeɗa tan keddi hen hewɓe finoɓe Bamako ko takki ɗum kala kolliti hitande yawtunde ɓe guuri ko kuppiraji musɗi so wona kuura ko ndiyam ha tenti noon ɓe joguiɓe ñabbuji cornique taweteɓe cuuɗi safara hewɓe ko ɗon jalti aduna caɗele mawɗe teskede warñede nguleki ɓitto ventiloji climatiseur uji congélateur uji ala kala ko yahata ɓe erimo autorité ji leydi ndi nde paabotoɓe hitande hikka nde beele kadi kuppiraji ɗi mbasa tigui laatade no wano rowane ni beele kam sa heɓani climatiseur keeɓa ventilo walla keeɓa kaaƴe glace mbawa ɓumnirde cawɗi reedu ma ɗon ɗo teska 4 e ko fawi degré ne diño e nder Bamako ha e nder leydi ndi kala nguleki teskede e nder oɗon diwan kala to Guinée Conakry biftede ene heewi e nder leydi ndi jofete en peɗeli ko laamu ngu ɗum ko caggal ñande 18 19 ndu lewru gonɗen biftede sanga 4 jamma Abdoul Sako ko dawriyenke ha waɗi haala mawka e nder leydi ndi waktuji seeɗa o tawmo wedda e ladde woɗɗani kan nden kay kisala noko mbiɗa kale tamo fiya piggal musgal no feewi omo lohi omo leefi no feewi o wattini nawede toon to hôpital gouvernement leydi Guinée taw koye sawtu walla joguiɗo konngol gouvernement o woni jaagoɗo Ousmane Gawlo Diallo holliti weltima ko yiita ko saabu sonan ɗum kadi hande ko kamɓe ngakkata hen woni tan kamɓe ngakkata hen gakkugol ngol laaɓata kono kadi ko wona ɗum ko holliti jaagoɗo ñawojo ma uddide hen losko yañgo no feewi ngam wawde addude hen leelawal timmugal to Nigéria ko accident
musɗo waɗi laawol no ko mbiyata kusbogi wi wonande wi noon wonande umaru tuskan holliti ko hakkunde bise camion kanji ɗi natodiri 14 neɗɗo mbasi pittano yimɓe jeegomo woni gañiɓe teskede nigéria kala hittande ko ujunnaje mbasata pittal men ujunnaje gonata e cuuɗi safara taw ko accident ji jeeyi ɗiɗon sababuji to burkina faso kolol nogas e jeeni ɓiwol fespak ko fate baaba afrique to banggue mogiyankagal ko daɗɗude mum ko burkina waɗa burkina faso e tawtorede hoorejo leydi ndi ibrahima tarware mahammad idrissa déby itno hoorejo leydi thiata e tawtorede actereɓe mawɓe to banggue mogiyankoɓe hikka noon teddirino yogay teddule ko o souleymane wonande sisé mo ganduɗa basto fitta ɗum toon to mali mogiyanke mawɗo no feewi oɗon saaha duwanama toon e siftorede e oɗon sifa 17 film defaɗo ha ɓendi o saaha woni ko haalete toon jonde duumotode ha goo lewru fandu so jomiraɗo haaji to leydi Gana heeɓa gollotoɓe par ñalawma puɗɗima mosde no feewi ɗum ko caggal jaagoɗo golle nde holliti goo lewru fandu ene ɗo jibdi mabɓe ma ɓeyde kala ɗo wonno buuɗi nogas ma dañ kala ko wonno temedde 2 nogas piccal seeɗa ma waw fawede hen beele jomumen mbawa moƴƴitinede gurdam mumena Guinée équatorial ma wallit kuɓɓam to banggue coura wonande leydi Gabon nden nandirande waɗama hakkude hooreɓe leyɗele ɗiɗɗe hoorejo leydi Guinée équatorial kamimo leydi Gabon ɗum ko caggal catal bitegal ECG tambigala kuɓɓam e jaram leydi Gabon koko ronkani rokkude kuɓɓam leydi mum ni haalaka jaram siftinde moon ke wona balɗe 15 ko bateau Turquie dokkiro kuɓɓam woni ko sifodira 70 mégawatt ala ko gasi haydara kala lewru ene yaaha ha goo piccal 7 milliard ɗum noon ko wona ɗum koɓe cifodiri e Guinée équatorial 10 mégawatt hen tati koye banggue bitam mbeɗa wawde wallidde ɓeskuji leydi ha mbawa dañde kuɓɓam timmuɗam RDC Congo ngol woni goo hoorejo leydi kiɗɗo woni haala mum faade dawrugol leydi ndi woni Joseph Kabila wo holliti lomtiɗomo biɗeɗo Félix Tshisekedi guila laami leydi ndi yahani haydara wona to banggue gouvernance leydi ndi hande kay caɗele teskaɗe e leydi ndi to banggue rebel M23 kanko on ƴettuɗo lefol laamu guila hitande 2019 ha ɗo leydi ndi koko ɓeydi wurde kiɓɓam RDC Congo hewɓe police et militaire wallidiɓe armée leydi ndi nangaɓe taw koto banggue rebel M23 gaddama to kaggulaɗe Nord Kivu e nawi toon to Bukavu kamɓe hande ɓe goni koye jimande wonande rebel M23 teskama heccanko sukaɓe tato mbarama toon jofa hen peɗeli ko wonande ko rebel M23 hande o joguiɓe ngagol e laɓangal ene kaylira no beela oɗo hen région Nord Kivu kala no beela kame goma kala goni koye juuɗe mabɓe kala to Cameroun kulhuli mawɗi wonande ɓen dognoɓe taxi ji kame motoraji kala woni moto dognoɓe motoje kame taxi ji ɗum koye lawola Yangara Douala Yaoundé ko fos commune yiita sanno ko mbiɗen IDEA wonande kay sagataɓe nayo enen bedda toon hen goto ne wuuri kono ne leefi no fewi nde yaltina nawa hôpital nde yettoto taw maayi kamɓe heddiɓe taw ɓalli mabɓe puɗɗima bonde no seeɗa sara wuuro wiyetego sikkum sukaɓe hewɓe finoɓe toon ko kañumen jiiti ɗum ɗon wonande préfet diwan o woni Sagna Martime holliti ɗum waɗa koye taximanuji kamɓe dognoɓe motoje ko ɓen keewi lebtirede dani hen taw ko pelle criminel waɗaɓe satakuji keewi wadde ɗum noon ɓe kolliti maɓe guddide hen enquête jaaƴo no feewi joolam jaberi jaɓɓoɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbocca to Israila wonande laamu leydi Israel ƴetti pellital ɓeydude nden kay kisal lappi natirɗi juma mo Al Aqsa woni masjidil Aqsa oɗo saaha nan ɓe kadi kala kay Palestine naɓe yaltinaɓe kasoji Israila taw koye sifande nandiral Hamas 19 janvier ɓen garata julde toon e lewru korke he kala kono kadi koko dotta aroɓe julde e lewru korke ndu toon to masjidil Aqsa ko wona ɗum ko kadi ɓe ɓeydi nden ka ekkisal wonde lappi janirɗi faade koninkoɓe leydi Israila kala to Ukraine
ko hande waɗi duuɓi tati wonande kay bomboje misilaji e drone e kala sahani mbeyani giwelidi Russie ne pukko e nder Ukraine dañi fartaŋe kañum ne finde hen banggue so fewnande hoore mum woni drone e ballala wonande Union européenne e Amérique sanga Joe Biden ñalawma hande o noon délégation Union européenne tawama toona ngam wallodirde mabɓe duwanade leydi ndi e tawtorede hooreji leydi ndi woni Volodymyr Zelensky ɗo wuli jew hakkude men Donald Trump ma aran men yo gay kabruji men joolam jabberi wonande musidɗo men Alhassana Oumar Mbodj. min ɓuri tengtude e jolam jaɓere e ñalawma hannde o puɗɗoɗen ko leydi France toon garde hono leydi ndi Emmanuel Macron yaɓini toon to leyɗele denduɗe Amérique wonno ko ñande alatare nogas tati lewru colte ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi ngam hawri toon e nando makko hono Donald Trump ene wayno taw kadi ko mujjibo o ko yidde kay ƴewde kay hakkunde guerre Russie Ukraine nde tawno wonde ene wayno ko pottal hakkunde leyɗele denduɗe Amérique kañum e leydi hono Russie toon to Arabie Saoudite wonno woni no mettere leyɗele kono tawde ko Europe ɗe hani e leydi hono Ukraine nde ɗum waɗi noon kanko noon o yaɓan toon ngam gila kay e yidde haaldude e makko woni duuɓi tati ko guerre o kay ko ene waɗi toon ene wayno no joni noon o yiɗi ko yaade toon mara amo haalda kanko e nando makko wawde kay wiide wonde haarowo tottu gueɗe ɗe foof taw kadi ko hono Poutine e jewte ɗe alay saago kamɓene ɓe noddake hen ɓe mbawa kadi kon waɗede hen ko ɗum woni mujiba taw kadi ko yaadu makko toon to leydi Allemagne ene wayno toon dey ko fati wote mabɓe sarɗiyankoɓe ene wayno dey ko teska toon ko chrétien ji démocratie en dola taw kadi CDU e wonde CSU ko kamɓe gari hono yeesoɓe dañi nogas jenayi e nder temedere wonno ko ñande taw kadi ko aletare nogas tati lewru colte ujunnaje ɗiɗi nogas joyyi wawi hono bayinede hono parti extrême droite o AFD dañi hen taw kadi ko hunde teskinde no feewi sappo e jeenayyi piccal joyyi e nder temedere eɓe dañi e nguɗo lawol toɓɓe jeenayyi ɓeydima hen sa hirodiri ɗumen e no ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho to SPD kañum en taw kadi ko chancelier kamɓenne ɓe mbawi dañde hen sappo e jeenayyi e nder temedere Italie société italienne ko fatte ingénierie pétrolière tawde ko Sampem ɓe de ɓe mbaƴƴini ñande kay alatare nogas e tati lewru colte ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi wawde kay wiide wonde aɓe cinnidira walla aɓe ciifodira ɓen taw kadi ko fanniyankoɓe taw kadi ko norvégien ɗiɓe e service aji pétrolier ɗi taw kadi ko sous marin sia 7 ɗum noon noon ko wawde kay rendide hono dole mabɓe hono neɗɗo goto haɓe mbawa kay hono ƴellidade taw ko ƴellugol kuftidingol e ɗi service aji taw ko énergétique e ɗum noon ene wayno dey dental ngal ma waw kay so tawi ɗum laatima ma ɗum won kadi ko hunde mawnude e nder dongre Europe nde taw ko service aji pétrolier ji taw kadi ko mbar kadi gueɗe mabɓe bawɗe kadi yencide no fewi fodde kay milliard uji nogas kalis euro e portefeuille mabɓe ma wawa kadi wadde capanɗe nayyi e tati taw kadi ko milliard kalis euro no ɓe mbiri e bayyinago mabɓe toon to Israël armée Israël dey wawi wonde ñande kay alatare nogas tati lewru colte ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi ene wayno dey ko nouveau alerte ko fati noon e opérationnel mabɓe ɓe mbi wonde ko to banda Gaza to ene wawi kay noɓe kaldi e kanko jagorgal ngal Benyamin Netanyahu o wi dey ene wayno dey ko gueɗe ɗe ene mbawi hono ittira combat ji ɗi mbawi ittira taw noon to banda hono Gaza e wiide makko taw noon ene wayno noɓe ɓetiri golle ɗe no jaari ni ɓe mbi ene wawi kay combat ji ɗi mbawa hono ittirde toon to Syrie on gardiɗo leydi ndi kañum kesso o biyeteɗo Ahmed al-Shara kanko dey o ko kadi ko biyaɗo teddiniraɗo nde ara tawtorte sommet arabe baɗo toon ko fate e Gaza toon to Caire wonata ko ñande nayyi lewru mars ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi ɗum noon ko goɗɗogol lawol makko gadunol ko Amadou invité e ko wayni taw ko ligue arabe ɗum noon e wawde kay cagga kay nde widdi Bachar el Assad e jappere nde e oɗo saaha noon ko maw tawtori nguɗon taw gaddi ko oɗon sommet Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum nodi tongguɗen e jolam jabiri e ñalawma hande o taw wonno koye dade musidɗo mon Arsenal Oumar Moyti gorko mo sa dogo ngam weltare a yawotti
Alhasan Oumar Mbodja golle ma jooɗi peewi kumpitami ɗem ngala pular ɗo yeeso halirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal Weltare TV ko Saydou Abouba ketkima laki jaam yo jaam Allah o hiranen